محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم جنة جليل مجودي جنة قدرنا جنة جنة توسار جودي سامي جودي جنة ولي كادري جودي جنة bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Kokoriko international on calminama on juurama on mbiyama bisimilla moɗon ine jooɗi hande jonni jooɗande on mbawi moon sehilaama rendaɓe gurdam aduna haade ba min wagele dangaro hande min ɗumɗi ɗum miñamen amadou nanda hande ko ɗo kadi e paari mbaɗeten nde ɗo yewtere wiyeten radio Kokoriko e yewtere salminago Kokoriko international koɗo men hande ko musidɗo men ceerno Aliou Seyni Sy ceerno Aliou Seyni Sy jeeya ko Salde Fanayi walla kadi jeeya ko Fanayi Salde fof ko gotum Salde Fanayi gano koye Toro o jeeya ko Fanayi ɗum noon eɗen bismimo ɗo hande e Kokoriko international oɗo bambaɗo koɗo oɗo o ruttimo e joom makko hawnaki ɓii ko nan ɗo jooɗi ma askinmo ganden mo holi kanko ndeysan kankone o ruttimo e joom makko yo Allah yurmo o yaafomo ɓii ko gonɗuɗo wiyete ko ceerno Siré bambaɗo ceerno Siré ba bambaɗo kankone hoore makko kadi ma o haalano hoore makko holi kanko o hande min jooɗodi ceerno Siré Ba sikki ma woda ko kalɗa mandata yimɓe hono oɗo ene kalna min hoto jeeya e kadi holno mbaɗo ɗum haade mi ruttade ceerno Aliou Seyni Sy novembre on jour l'année 2010 tawa kadi miɗo wontina e maccuɗam seynamo ba Samba Djiby gomin noddinta bammorde noon bisimillahi bandiraɓe caggal yettude Allah julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko adi foof min calmini dendagal bandiraɓe min calmini leñol fulɓe ɓe kala min calmini kala ɓippulo keɗotoɗo yewtere radio Kokoriko e gardugol ceerno Yaya Dia min calmini on min juurima on min jetti on haaldata moon ko sehil moon bambaɗo moon ba Siré ndu guuri to gawde wambaɓe gonɗo ɗo hande e leydi France nokku to wiyete Paris 12 min e ceerno Yaya ene wayno hande ko minen tawdani e sifade seeɗa e gurdam Baguele Dangaru wonko namni kam hen kanko ceerno Yaya miɗa wawi kadi nade mi haalan ɗum bandiraɓe to banggue asko Guele Dangaru ko babam komin giɗiraɓe noon min ndendi saaha minen kadi pijji ni to Luboyre ɗo ko min babam wiyete ko Nduguri jibini ko Masa Kadija Juburu e Jaaƴe Juburu kadi Juburu jibini Maysa jibini babam Jaaƴe Juburu jibini Samba Jaaƴe on woni Cambel Jaaƴe o jibini Dangaru Jaaƴe Dangaru woni bamum Guele bambaɗo koɗo ɗo o jibini Gueɗa Jaaƴe on jibini Seydi Gueɗa en Cambel en ene wayno ko min mbaadi kanko e babam ko ɗumɗiraɓe reedu ceerno Yaya kadi ko noon tan aduna woni hen tan ko meeɗi yettode mukko magas nde wonno Allah hokkata luɓat so ɓooyi tan kadi tettati mi Allah hokkimo noon kadi gurdam belɗam e nder saaha mo wuuri o wurdude kadi e bandiko en wurdude kadi e rimɓe makko jaati ceerno Yaya ko wona ɗum ko min calmini dendagal fulɓe ɓe e nano kadi dande amen min calmini ɗum min juurima ɗum min jetti ɗum min mbiya tan pulago o yo tinno no feewi sabu so neɗɗo wiyama ko pullo ne foti tinnade pulago noon woppani hay goto pullo gaynako o e pullo demowo o
e pullo tafowo e pullo ɗatowo e pullo kadi cañowo ha yetti pullo koɗowo ko salminde tan e juurade e andinde on kadi hannde minen kadi ko ɗo min jooɗi yidde kadi yewtidde e moɗon yidde kadi jokkodirde e moɗon yeeso seeɗa so hawre weleede Allah ceerno Yaya mi salmini bandiraɓe fof woni jalasiɓe ñawde ñalaade fonaani jikku bonnata jikku baman sagataɓe so laddina tan iman ñaagoto e saare nde naatama ba Ousmane Basir ceeɗo makko ɗum pullo bawɗe fiyande e ngaynaaka o pullo ana laatanimi caali e goto e jeeri cimalli waali jambati samalamo demba jara jamba je fewna mbaaje bamma ko ɗantaake Jallo Idrissa Demba e konte hamme e pullo bawɗe hande mino tawde e mumen jaati noon Basiré a jarama andama hono oɗo koɗowo ndesan koɗɗo e joom makko eɗen mbiya yo Allah yurmo yaafom wonno noon aduna ko hande hanki tan janggo hay goto men anda ko addata eɗen mbiya tan so janggo ari so tawi en tawakane yo Allah waɗa enen moƴƴere ɗo paaɗen to kamɓe wonɓe caggal ɓe yo Allah rokkuɓe tinnade tawa ɓe mbawa timminde ko won caggal mumen ko ɗum noon an hande woni ɗo koɗo amen no min mbiri ni ko musidɗo men ceerno Aliou Seyni Sy Diako Fanaye ceerno Aliou Seyni salmin bandiraɓe keɗoma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe ketti on calminama on juurama joni noon jomumen towoɗo tedduɗo yo fiftan men kala piɓɓi gonɗe ɗemgal men o newna alhaali meɗen en calmini ayawa habriji kokkiri ko e gardugol ceerno Alpha Dia kadi min kaldo mono mbiren ko Alfousseyni Momar Sy jibinami koɗo wiyeteɗo Salde Madine Fanaye o nehami noon koɗo wiyeteɗo Fanaye mi ari ɗo tanam gila mbeɗa yaare mataw dañani hay lebbi tati no noon ko ɗon mbiyata tan ko ɗo Fanaye ɗo ko ɗon jibinami ɗon mawno ɗon darimi ɓurana e raɓɓiɗina tan darmi roso e juuɗe ceerno Moussa mbeɗa yaare duuɓi 14 ɗon gonmi ha 82 mayirɗi 82 ummimi ɗon tawi Nouakchott wonno ko toon jimnaɓam worɓe gonno caggal nde nenam jibinɗom yalti aduna ene yaare duuɓi 29 e gonmi ɗon ha décembre 83 min ɗon jeewi Nouadhibou gonmi Nouadhibou ha décembre 83 o le 13 décembre 83 nden bonni service ɗum noon ceerneya mertirema konngol eyyi ɗum noon ceerno Aliou Seyni min calmini min juurimama mbiɗa jibinaɗa ko Salde Fanaye e Fanaye holko serdi Salde Fanaye e Fanaye holko woni Fanaye holko waɗi ɗum kadi wiyede Salde Fanaye way kono Fanaye ko salde toon foti ummade walla salde Médina Fanaye kadi emin nana ɗum ɗon holno mbawɗa serdiran min ɗeɗo guure ɗiɗi e holko ɓe jiidi e holko tagui oɗo wiyede Fanaye ɓe mbiya salde Médina Fanaye walla salde Fanaye tan ko ɓuuri hen labde eyyi ceerno Yaya nani wiyama salde Médina Fanaye walla wiyama Fanaye jeeri walla wiyama Fanaye waalo ko ɗum histoire mawɗo sabu wuro ngo woni wuro adantewo ngo ko Fanaye waalo noon ko hen guuri keddiɗi ɗe wayno Fanaye jeeri en Fanaye ñakware en salde Madina Fanaye en Fanaye e wuro Alseyni en fof ko yalti koye Fanaye diwan o ko diwan ko cercle o fof wiyete Fanaye ɗum noon woni ko bangeji maaji no ngoni ko ma taccine maaji wayno salde Madina Fanaye ko ma taccine maaji woni ko bange Mauritanie e Fanaye waalo noon woni koye bange Sénégal kono ko ma taccine kadi maayo woni maayoɗi ngalanka ngel eyyi
ɗum ɗo woni ko serni ko guri ɗe ceerno Yaya. eyi guri ne keewi takkodirde taw wiyete ɓeeɗo ko no mbiruɗa ni salde madina salde ñakwa salde fanay tan e hoore mum walla e fanay ewa ko yeti o wonɓe ɗon ɓe ko hoɗa egge en ko nande fulɓe walla ko nande galleji mawɗi peccoɓe e keeda jeeɗi ɓe keeda waalo walla hol leƴƴi wayi fof no wuuro fof woni koye leñol mum hay sanne koɓe haaloɓe haal pular holno mbawɗa firtirani yimɓe ɗum ɗon. eyi ceerno Yaya a jaram ene wayno wuuro fanay ngo kamɓe fof ɓe jiiɗi yimmo e baaba ko ɓe egg ko woodi ko jogii gese ma takkine waala jomumen jaha ngabbo gese ɗe haa koɗor toon en walla ɓe ga ko rewɓe nayi ko aynaaɓe ndewa e nayi ɗi haa keɓta baŋnge jeero koɗo toon en kono kamɓe fof eɓe ummi koɗo gootel no paamita ceerno Yaya. ewa joni noon an jibinoɗa mbiɗa ko fanay te jaaɗa e mamma ko gila aɗa famdi holko nawma to mamma ko korso mum mawni e maɗa ittu maɗa e juuɗe jinnaɓe muɗum allahu akbar ceerno. eyi ceerno Yaya ko ɗum ko ni ɗum woyi no jibinami hawride nenam wonno ko ni woni afa nenam suusa muynam ew nde nenam wonno suusa muynam te min jibina ko mi wonani celluɗo no feewi ni nenam wonno nena tanam ene jogii nayi ha heewi nenam wi tawi kañum sellante suusani muynam tanam ari ɗo ne ni heɓtimi e juuɗe nenam ni woni nawimi wonduyam eyi ɗum ɗon noon miɗo joginoo ɓiddugal nenam tanam jogini kam ɓiddugal ko ngal ɓirti ha heewa kosam min ko presque min ko nagge tan ance tottami ko ɗum woni presque lugti himmu men eyi ɗum ceerno ewa ɗum noon firti ko en paami ko korsa no mbiruɗa ni ɗum nawma salde fanay ko ɗon jannguɗa qur'ana holmo jannguɗa mo holmo ganduɗa windanede ba nde gummiɗa e baawo holne paaɗa e hoto paaɗa e hol nokkuɗo paaɗa e hol ceerno mo jannguɗa. eyi ceerno Yaya a jarama ɗo ummimi no ndesmi qur'ana mbeɗa yaari du jeeɗiɗi bamam nanmi qur'ana ummi salde madine fanay ari ɗon tawtara natɓulam qur'ana ko min e Bocar Mamadou Sy mawnam minen naati qur'ana e habiballahi minam Bocar Mamadou Sy naati dalnato ceerno Amadou Sy Alpha min dalnami to ceerno Mamoudou Alpha habiballahi minam dalnato ceerno Amadou Bamba Saleh oɗon gonmi juuɗe ceerno Mamoudou Alpha haa rutte jomum e caggal ɗum ko biyeteɗo Amadou Sy Mamoudou koye min gonɗunomi haa Allah waɗi ɗumnotima ɗon paatimi Toroso ceerno Moussa Hammad ceerno Yaya. eyi ceerno Moussa Hammad on woni ɓi ceerno maɗa ɓa sikki walla ko ceerno goɗɗo nawtoɗa to mum. eyi ndu par ce que no ummimi ɗo ceerno Amadou Sy Mamoudou ko min tan nawi hooram eyi jaami haa to Roos ngarmi Roos kadi tewi ɗon kawam bayɗi ko nenam jiɗima e baaba e kawam Amadou Houley ɓen ko kañumen nayimi ɗo so to kañumen nayimi to galle ceerno Moussa Hammad yomi jokkuɗon alwolam taw no ngarmi noon wonno hanti taw mbeɗa yaara e duuɓi 14 mbeɗa naatani 5 eyi hanti fuɗɗima ƴaggude seeɗa te hoore nde wonno tiiɗi seeɗa kono ɗum fof waade noon wonno ceerno Moussa ko jiɗɗo almuudu ko kadi ko bawɗo wondude almuudu ko bawɗo fuutude almuudu ko ɗon kala ko daña ko heewde pomdude ko ɗon hakkille daña ko ɗon kadi ndeeru e yiɗde janngude ko ɗon kadi daña eyi jarayala. ewa joni ne jaaɗa ɗon nde almudagal mon ndeen e almudagal joni ngal holno mbawɗa sernide ɓe yeti no janguirte noon nden ni e duuɓi moɗon onon eno janguirte hikka joni ni e duuɓi ɓiɓɓe moɗon holno mbawɗa sernide ɗum holko sawndi ɗon walla holko foti noon walla ko holko usti hen. e ceerno Yaya a jarama Allah jarama a jarama ene wayno jangde ndende ɓurno muusde e jangde hande jangde ndende ene
ko ma jiloyɗa no ñaama ko ma